assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatu yeeɓiyankoɓe e hettiyankoɓe Fouta TV en garti ɗo kadi yettude Allah e nelaɗo mum en jetti jinnaɓe meɗen en jetti halifaɓe diine e aada eɗen ñaago Allah jaam e nder leydi ndi caggal leydi ndi eɗen mbiya luttuɓe ɓe yo Allah yurmo yaafo wonɓe prison ji ɓe yo Allah hokku ɗumen yaltude e dow jaam en garti kadi wadde e yewtere men hono émission meɗen biyeteɗo ngoƴaaji meɗen kono ngoƴa meɗen hannde ko yewtere ko faate taske eɗen bismiɗo oustas meɗen hono ceerno Djiby Seck gonɗo ɗo e tali karo ko kanko bismiɗen ɗo eɗen jewtida e makko e ngoƴa men hannde ko adi fof mi wima ceerno salamu aleykum wa rahmatullah. Ay waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sohna Kumba salinatama juuram. Seydi Seck mi weltanimama emin jaafo kadi e dérangement o arde ɗo hen waddude ma émission emin gandi an foof e wonde disponible bismade min emin gandi kada sattira no fewi kono kadi a hokki min gueɗal pour min mbawa waddude maɗa yewtere e ngoƴaji meɗen ha jofte e toɓɓere men yewtere taske. Ceerno ko adi fof mbiɗa wima ɗeɗo balɗe ɓennuɗo en dañi ɗo dillere mawde e leydi ndi dillere nde noon waɗi bonandeji ha heewi ha jofte pittali maayi hen ceerno hol hen yiyandema e holko diine e wi hen e nde ɗo dillere wande bonni ko heewi kadi pittali ne jaadi hen. أعوذ بالله الواحد الماجد من كل عدو وحاسد ومن كل شيطان مارد إن الله هو السميع العليم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العلام الغيوب وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آل بيت الطيبين الطاهرين. Sohna Kumbo a salminama a juurama an délégation mo gonduɗa e caméraman ji e gueɗe goɗɗe kamɓe fof calminama ɓe juurama yajanta en limtude illi ɗe e kon ganden tan ko Fouta TV no mbiɗa ni walla Fouta Plus eɗen belti kadi e ngoɗo bisgu manga saabu en ngala ko ɓuuri ɗemgal men caggal diine meɗen e yidde ganduɗa en hormade jibinaɓe meɗen kewi koye ɗiɗo dumunnaji kadi ko gueɗe ganduɗa kulɓiniɗi no fewi kaɓiniɗi no fewi mettuɗi no fewi kono kadi nde wonno adunde ko kaso mbiyen police gueɗe mbayɗe ne soko gari kadi bettata yimɓe eyyi ko kewi ko kadi kala mo ganduɗa ene aɗa andi leydi ndi wiyanima tan aɗa jeeya leydi ndi aɗa anduno leydi ndi hanki aɗa yiiɗi leydi ndi eɗen jii ganduɗa jeeyaɓe leyɗele goɗɗuɗi jomumen enen kaala mbi ɗum ɗo de hay ko leydi gotiri yiɗanaka ɗum ha tengti noon e leydi moon ganduɗa ko leydi moƴƴuɓe leydi finɗi leydi yajinoɓe pittali ɗum ɗo en hande tan battidimi hebde ganduɗa ene noddago woto ummingo ha Mauritanie taw ganduɗa ko gonnoɗo ambassadeur en haalɗen gueɗe e woɓɓe kadi wayɓe noonete ɓoyani kadi umminoɓe hay Pakistan arnoɓe ha ɗo en wonde min kawre men kalɗen kongi ɗum firti hanki o wonno wayno hande kadi wonno waya e dow mum e firti tan ko caɗele needi kam ko ɗum wonda en gas noon haade ko an jogui golle ɗe ma wodo namdal ngal namniɗa kadi ɓeyɗen hen jumpude no fewi. A jarama ceerno Djiby Seck mi weltanimama no fewi salminago waɗi fayida kadi a fuɗɗima a jubbude hen no fewi kono e nder haala ma elle mbiɗa ko needi ko sukaɓe ɓe boni needi walla ko mawɓe ɓe goni nehaniɓe walla hol caɗele. Eyyi needi ndi ko ina wayne hunde koko oori ladde yahan yaha eyyi ko needi ndi fuɗɗima hankude guila e mawɓe wonɓe hande fotannoɓe nehde ɓen goni ngakkaɓe needi arbeɓe noon mbiyata faqidu seyla yuuɗi hunde ma jogoɗa ɗum ha gayna no mbawa hen rokkirde e kono so tawi a ala hunde a wawa hen rokkirde saabu sen teskima helannoɓe hanki nde wiitende nde en sotrake ɓen tan goni heloɓe ɗo ɓen goni janguinoɓe kadi hande bon ɓuuri ko hen hulɓinade kañumen gonti professeur en kañumen gonti ganduɗa en des médecins kañumen gonti hayde des imam en goni e nder imamuji ɗi ɓen noon so tawi pawani ko mbaɗanno ko janguinata sukaɓeɓe ko mbaɗanno ko hanki helannoɓe hanki dem dukkaji ɗi helannoɓe hanki kabineaji téléphonique ɗin kam mbeɗa andi famɗi ɗem duuɓi fa hawri henete eyyi mbeɗa andi kadi aɗa andi ɓen e koye men so tawi garti hande pawani ɗum ɗon e leydi gueɗe kulɓinoto te wiye kadi yo welliti mana démocratie kalteɗo goto fof jogui télé mum goto fof jogui radio mum kono kala hen mbo cifruɗa bayɗen amma wonno kadi ko presse waɗata kala nde cifruɗa télé mbiɗa oɗo télé kam jangga sa fini mataw o uddama télé o ɓeydo yajde téléji goɗɗi ɗi kadi mbaɗanno liggueyji moƴƴuɗi yimɓe heblaɓe journaliste uji heblaɓe
technicien ji heblaaɗi nawaaɗi haa caggal leydi soko ngarti kañum ina calo liggaade ten nganndi ina mbaawi kono mbaɗa projet nde mbaɗa ndeeƴa in mbi ɓe to ngannda haydara ngone jalde ɓe to ne ko nganndi koko mbaawi ko ngone wadde ɗum e ngaawa ɗum e haqqillaji yimɓe ɓe ɗum woni ko arti ko jooni e yimɓe ɓe eyi taw ngannduɗaa télé fotanno ko finde e findinde e jeertinde njiya télé taw ngannduɗaa addate ɓerɗe tan en gilɗo fuɗɗotoo nde elle hay goto yaɓata elle hay goto hartataako haa ɗum ñiiɓa haa ɗum daro aywa mbiya aɗa harto ɗum jibina tan ko jibini ko eyi caɗeele gonɗe heen noon no mawni eyi sabu eɗen nana hannde wooda dagnuɓe ɗum boom mbima ɗo jooni jooni mbe sikki joddiɗen nde mi yii neɗɗo mo ngannduɗaa min e bawmum komin sehlaaɓe jooni jooni jiimoɓe e facebook uji ɗi omo eero comme omo jogini ɗum ganndal watte ko ko jihad noon o wi so joomum waɗi ɗum ene wayno dañata heen ko huunde ma e ɓe ene wayno njahata ɓooɗo kono ala ittefaq an ko ala sabu so tawii ngannduɗaa min e émission ŋaaji walla no ngannduɗaa ene juma ngonmi ni toujours so mbeɗa fuɗɗo ɓe keewi mi fuɗɗiraade ko dadiiɓe leydi men yo Allah reenɓe yo Allah suurɓe ñannde fof gila kabaru kewaani sabu hannde dadiiɗe leydi kam no anndi so tawii wiyaama policier wiyaama gendarme wiyaama ngannduɗaa eaux et forêt wiyaama hayle sappoore walla ngannduɗaa service d'hygiène men ɓeeɗo heni ko ɓeeɗo heni ngoni jokkotooɓe leydi e pinal leydi e jogotooɓe kadi ngannduɗaa needi leydi soko ndiidini men taw eɗen kaaɗ ɗoon te kadi hanki nde moƴƴata nde gooto fof aɗa joorti sub gooto kono ngonɗaa no mbattoɗa haqqille aɗa wiya ahan reen koye ay reenoɓe leydi ndi jannge e jam soko tawii e poolaama toon e frontiére uji tan enen dartoy to place maɓɓe aɗa waɗi ɗum e haqqille ma no gonɗaa nde suka hannde ɗoon firti ɗum alaa sabu aɗa ɗaminoo neɗɗo so tawii o maayi walla o natti wonde ɗon ete an lomtoto place makko aɗa yiɗi nata mbo jam so haalnimama jaɓa so hartimama jaɓa ko jiiɗen jooni ko an ummoto a wi aɗa haɓaɓe donc walla aɗa waraɓe walla ɗum ni ɗum wayni a faamaani liggey maɓɓe taw ɗum ɗon fof noon wonko wone men enen jibnaaɓe wonko wone sukaaɓe ɓe sabu neydi ndi kalanɗe naane sinno tawii en keɓiino he mawɓe ɓe eɗen jonaa mawɓe ɓe min ƴettan leydi ndi mbaɗen feere ndi yetto e sukaaɓe ɓe kono enen e koye men kadi eɗen ŋakkira ɗum no feewi Allah jarama ceerno Djiby Seck mi weltanimama no feewi e korite ko mbaɗɗa ko e yewtere nde kono noon mbiɗa ha hannde mbiɗa namdo ceerno Djiby so tawi tetude fodde tawde ɓe mbi ko fodde maɓɓe eɓe mankira liberté no mbiyeten ni beele yiilade liberté mum walla tetude fodde mum ina sababina pittali maaya heen jawdi ndi kutortono ɗen enen bonnen ɗum beele ɗum waɗanta en caɗele janngo e jam eyi ko majjude tan e weemde aɗa anndi weemde ɓuri hay majjude sabu majjude yiiloto weemde noon wiyata mbeɗen e goonga caggi hen a tiiɗa hayso ko hawre junngo mum a wiye ga woni funnaange aɗa nawtuma galle wiyata ko min kaanɗinta min a ɓuranimi ƴoƴde weemre waɗata noon mbeɗen ɗon gasa adde ke guri mawɗe on meeɗa weemde eyi sukaaɓe noon ɓe ngoni ko e weemde aɗa ɓe mbiyata ko hayran eyi ɗum ɗon addata geɗe ɗe mbiya wonde e hunde cikkama taw no cikkirɗa ni ko noon tan sabu nela sallallahu sallam wonɗo wiyata wonde haydara ɓurani aduna kina rewe bonde e fittandu rewandu woni hayso neɗɗo sina haala ƴewta oɗo heni ko haalata ko beelen yaade ko gonmi ko wadde ko haalata ko gonga so tawi yaadani gonmi tan wona gonga ayi ana neɗɗo wawa haalandema gonga hanti eyi firti wadde ko bonnate ko helte ko warte ko wona boom hay ɓe mbaddata ɓe ala ko leydi ndi fof ɓe goni leppude sabu soldar kay militaire dadir oɗo ko kontinat tan laamɗo woni ɗo goɗɗo woni ɗo oɗo ko kontinat te oɗo kadi jamme ñalama saɗɗano kañum heedanata ma e won nokkuji kadi ngannduɗa miskineɓe Allah kutorte gueɗe goɗɗe kadi nen hen haala kono ko ngoyam woni ɗon sinda helanda tan jahata walla goɗɗiɗa wiya oɗo de kelɗo walla ko jum wona helata gasɗa dutɗa gona e nawde woɓɓe kadi gone mofde naw aɗa ɗum ni seeɗa eyi ɗum woni weemre wona e dow mum weemre nde noon ko liggey mawɗo ila ardiɓe ɓe ha enen ɓeɗo fof duttoɗen hen eɗen jogui liggey mawɗo te mboyi ɗum wayde min Allah jarama ceerno Mamadou Djiby mi weltanimama no feewi kono de ha hande mbiɗa arta e maɗa ceerno Djiby so tawi mbiɗa helannoɓe hanki sotoraɓe bonnannoɓe hande demdik helannoɓe hanki sotoraɓe kamɓe jibini bonnoɓe hande ɓe so tawi bonnoɓe hande ɓe ne jogoyade leydi men janggo holno leydi ndi jogori siforade so tawi wonko fewna kala ko faate e meɗen enen kala wonɓe e leydi ndi bonnama te eɗen gandi wuro ngo ene wone crise holto paaɗen wadde holno janggo men wayi e so ɗum ɓenni nino sukaɓeɓe goniri nino leydi ndi wayi eko bonnete hen ko holko l'islam wi hen beele ko ni foti waade walla eyi wona ni foti wayde sen garti ga yewtere ganduɗa ko enen fof nden duttake Qur'an en duttake hadis o
ina wayni teerowo hoore mum liggotonde a yii won musidɗo gooto gonɗo caggal leydi o wi ɗum ɗo dene naara ko fewndata ko ɗon moƴƴi mais est ce que neɗen mbawi ɗum jogaade mbimo an ne wata yawa men sabu mon wondude e tuubakoɓe tan mbiyon minen ne min mbawa wayde ne mbayni kono elle o dañi am goonga sabu o wi o limti kadi o limti sotrakuji keltenoji o limti kabinaji keltenoji kelteɗi o limti kadi sagginaare welsilaare wondega te fof ko hunde nde ngannduɗa en jii ɗum ɗon wayata enen mataw en potani hay ɓoyto en potani yettiyade toon sen duttima hen to banggal diine allah ko wala tufsitu fil ardi ba'da islahiha to allah fewndi ha gasni wote bonne aduna o leydi gonni ga wote bonne haydara caggal nde fewnda yimɓe mbima taw ko annabaɓe e malaikeji e sarnaɓe ko yonno ko wona ɗum kono hay ko keefeere fewndanma no moƴƴi yimɓe fof no kutoro mbiyaɗa ko wata bonni so tawi a bonni ɗum yimɓe fof bonnanɗa fittande kadi aɗa nanɗo e mbima 11 personnes walla 7 moore gueɗe goɗɗe fittande wotour allah haalat kañum fittande wotour sa wayi ɗum sa waɗi ɗum ɗum woni ko aduna fof mbarɗa tawi a waɗani te aɗa nanɗo yimɓe mbi wonde so tawi neɗɗo warama e won gueɗe ala ay mo bonnanɗa o place mum on so tawi ɗon fellima walla jarima te ko on wattindoyata soko walli warima kañum ko haydara tawata ɗum henete te koko waɗɗi ɗum sa wari ɗum kadi mbarɗa ɗum kañum koko sahdi ko noon kadi policier gendarme mbaraɗo hen par ce que ɗum woni meccal mum kañum on kadi ganduɗa so tawi a wari ɗum kañum ko sahdi soko warima an ka pertu fittade ndu to de wona tan kadi an e hoore ma yeehi kono kan namte fittade ma ndu e hoore kan namte kadi bonande mbanɗa nde donc policier gendarme kañum soko mbari haydara par ce que kañumen jangguina warde noon gandi kadi mbareteɗe e gueɗe goɗɗe eɓe nanimɓe en cas discours ɗi kaala taw keɓe kaalata ko wallahi allah wiyani noon qur'an wiyani noon te ɓe jiiɗa boom hay kaalowo qur'an eyi ɗum ɗon kam en gandi ko bonande mawde woni ɗon te allah wi ko wala tufsitu ladde ba'da islahiha wote bonne e leydi ndi caggal nde fewna ɗum kam no yona konngol fewnda ha pari ari aɗa bonna ayo ɗum no hulɓini allah jarama ceerno Djiby min beltanimama no fewi nde wonno yewtere nde ko peeje meɗen ɗo ko yewtere ngoƴaji meɗen woni yewtere taske kono gadoriɗen ko kewi dillere wannode ɗo nde wonno ɗum wona ko fewniti en nde wonno enen kutorto hande enen kutorto janggo ɓesgu men hutorto donc so tawi wonno way eɗen jogui oɗon goni Allah ne waɗi on diniyankoɓe eɗon goni e leydi ndi oɗon jogui hen yiyande ko ɗum addi gadoriɗen yewtere meɗen manifeste ji won dillere wannode ɗo nde kono so ɗum ɓenni kadi ceerno Djiby en gartat kadi ha hande e yewtere meɗen mbiɗen ko ngoƴaji men oɗo saaha noon gonɗen koye taske holko addi taske walla holto taske ɗum toɓɓere taske holko addi taske mbiɗen taske sen jaggi ɗum ruttoto ko e toɓɓere nde goppuɗen nde joni ɗum ko fate needi sabu annabi ibrahima mo ganduɗa woni oɗo heni ha heeɓi duuɓi 120 temedere fawde ɓuuri ko labde joom suudu makko dami 90 e pawɗi kañumne ɓe dañi ɓinguel on waktu watti duwari goƴ makko fof yo dañ ɓinguel beele no ronama o dañi ngel ɗon ɓinguel allah wimo mbawa ngel ɗo ɓinguel wayni welde mbaɗani horsinde ko hirsu ɓinguel ngel ɗofti sehilagal huɓnude aadi kadi nan ɗon hay o ɗofti allah ndo hirsiyata nde ɓinguel ngel mawni iblis heɓɓimo tonete wimo wonde a tan ka an koyɗol tan ngol koyɗoɗa tan ɓinguel ma ƴeewma ni futtere ma guiti mbiya aɗa hirsu ɗum allah waɗa yettinima ko wiya an gaña allah o jiɗɗa kam lunndo yamiri waɗe allah jaɓta ɗum ko foti ɓinguel wona yaade o ruttito e debbo jibin ɗo ɓinguel ngel o wiɓe an aɗa woppa joom galle ma oɗo nayeje a dañani ɓinguel sona ha joni koyɗol ngol hoyɗi tan ene hirsɗir ɗum ɓinguel ma debbo kadi wonno ko cuurnaɗo seyɗani wi mbo wonde so tawi ko allah yamrimo kadi ala ko waɗa sana o ɗofto yamri waɗe allah wi ɗum kadi weeɓani e zamanu gonɗo o ruttini cuhlel ngel kamma fewjata ko hirsudem kamma fewjata ko hirsudem so tawi ganduɗa hen a yeebi mo hirsi te koyɗol tan ngol hoyi cukalel ƴetti hayre woni e werladen wadde tawen ɓerlugol cukalel hayre ɓooyi par cukalel ngel yo jangguinede guillaw ɓuutirade hayre ƴetti faada mo nanta jawi wonnande joni yimɓe mbaɗa mor faada eɓe cikkata mota ko faada mais ko inti faada ɓe mbaɗata eɓe ƴetti ɗum Palestine naɓe par ce que ɗum en jogui kono noon yataw kadi koye nokku moƴƴo kanko ndo ƴettande kaaje o wettano ko seyɗani mais enen joni eɗen ƴetta kaaje eɗen berlano seyɗani ɗum ɗon kadi ko hunde koko wakliti te ma dare eyyi kanko cukalel ngel ƴetti kaaje woni e werlade iblis ɗum woni hande ko jiita ko makka sa yimɓe ƴetta kaaje ne berlo wanduɓe ɓe ganda ko ɗon addi ɗum eyyi
jawdi ndi ɗon ɗo yihinde awa fawi ɓinguel ngel o hirti ɗum baaba sabu ɓinguel ngel e ɗofta wi baaba ko kewi ko jiɗɗa o wi min de komi jabirajo o hirti haali gonga haalnande mi tan walluma ande yurmini mi wari ɓandu o wi mi eyi ko ni de Allah yamri o wi mi waɗa haalalma noon baaba sa tinnaki a watta ko mbiyaɗa ko de ma kaɓɓa guite ma kaɓɓa guitam bakili sa fawi paaka kadi waɗa ƴeew sa ƴeewi kam a waɗɗa ko Allah wima ko ɓeeɗo yurminade wona o ƴetti paaka malaikeji ɗi gonno to en kañumen fof holga ngo woni woto wullago woni woto jomiraɗo minen ñagowma minen gandi kadi bawɗe ma e kattane men sinno joni wontini men enen ga en ɓeeɗa men boni min mboɗama bojji tan kono wonno malaikeji kadi gandi gandal ne moƴƴi Allah o ɗo ene wawi ɗum ɗo en min jiiɗi ko joni haɗa paaka ko yettade dande tawa fewndi gueɗe ɗe Allah fewndiri gueɗe ɗe tellin toon jawdi jawdi ndumi ko aljanna ɓe kadi haaloɓe aljanna ala ko Allah tan addi jawdi kam ala kulli haɗin ari leeli place ɓinguel o foodi ɓinguel yalti ina juuɗi ɗum ɗo ko ha raɓɓiɗi tan kono ko jiiten hen ko ɓiɗɗo ɗoftiɗo jiiten hen ko debbo ɗoftiɗo jiiten hen kadi ko annabi Allah kadi wali Allah ɗoftiɗo ha ɗeɗo gueɗe fof mbawa jibinede hen kono so tawi an a ɗoftaki lamɗo ma a ɗoftaki ganda ma a ɗoftaki mawɗo ma ina wayni ɗeɗo gueɗe dañcaki hen ati moƴƴere dañcaki hen sum kumbu waktu on faadi kono ɗum ɗo kam ɗum ɗo jeeyaka aduna o ganduɗa en layye eyyi layye noon kadi ina juuti kono ɗum ɗo memen hen tan mataw watto juutde ha ɓurta wallahi seydi Seck Allah jarama a jarama min beltanimama no fewi ko kalɗa e manifestation ko kalɗa e yewtere meɗen taske ko foof wallahi ne laaɓi ceer machallah min beltanimama en jafno aussi e dérangement o a teddini min a bismima min machallah tabarakallah emin jettuma emin jarma emin ñagonma juutde balɗe e moƴƴude battane ma taw émission meɗen Ngoƴaaji meɗen yewtere men hande ko ɗo haaɗi e télé men Fouta Plus emin beltanoma no fewi emin ñagonma Allah juutde balɗe moƴƴude battane emin ñaago aussi gandal ngal yo Allah ɓeydu ɗum ha yaaja ha heewa mbiɗa salmina yeeɓoɓe télé Fouta Plus ɓe foof mbiɗa jaara technicien am hono Fallou kanko heeɗito caméra to en jejjitta Saliou woni caméraman o bon en e Fallou e Ama Junior mi yejjitani Hamidou ɓurɗo annirede Teŋella e kamɓe foof kamɓe jaggi ha émission wawi wadde ko ɗo e télé meɗen Fouta Plus eɗen jetta eɗen jaara kadi eɗen jaaha kadi haadi o saaha e no Poulaar heewide ni ha yeeso kadi ko lawol seydi Seck min jaarima no fewi jasakumullahu kulla hayr yo Allah waɗan en jaam ha gonngol inchallah